lamlamɓe fulɓe gallure Difa kauti mbaɗi ngokka do'a mawka ka waɗi ngam tarago Allah jomirawo jippina de'ende e jonde jam nder gallure Difa. Kakanni do'a kalamɓe fulɓe kauti mbaɗi ka waɗama gendi fulatari to ɗon ɗum heɓi garki lamɓe fulɓe ɗuɗɓe notiɓe noddago ngari kakan do'a hawtuɓe barka mako hanko on lamiɗo mo fulatari lamiɗo Amadou Kanta hawtade lamiɗo Hammadou Mumini Mungel Baydi lamiɗo Usaini Ali mo lamorde Amram Adi hawtade barka mako lamiɗo Bukar Mani Orte mo Tumur yo lamiɗo Usman Daro mo Dinkari hawtade ma lamiɗo Musa Usha mo Mellari ima mbaru mai arɓe notiɓe noddago ngari kakan do'a fajoni ma kakan do'a mawka ka waɗi ɗo lamorde fulatari ka heɓi garki sheikhu en imodiɓɓe mawɓe ɓe lesdi Niger fama iwoyɓe daga lesdi keddiɗandi Nigeria warɓe ngam wada kakan do'a hawtade maɓɓe to darde kakan do'a jippini alqur'anaje ɗuɗɗe hawtade jangugo inde Allah sheniɗe fu ngam tarago Allah jomirawo jippina fe'eshare nder lesdi Niger nder bullitorɗe ɗe ɓe mbaɗi yeso en hukuma laamu ta'ire mayne sorwa warɓe inde gomnajo gallure Difa ɗon to waɗi kanɗon do'a ɓe jahari yettore maɓɓe haro mobgal lamɓe fulɓe dow ɗuɗɗum ƙoƙari ɗum ɓe mbaɗi ɓe pohdi ɗiɗɗin do'aji ɗi ɓe mbi'i ko sekko wala ɗiɗɗin do'aji fere-fereji ɗum fohnata nder gallure Difa nden Allah jomirawo jaboɗi saboda mi'a de'ende jonde jam fuɗɗi wittoygo seɗɗa seɗɗa go nder gallure nde Difa hanko ma siddere ko o wolwata ɗemɗe lamɓe fulɓe ɓe gallure nde Difa lamiɗo Hammadou Mumini mo lamorde Ngel Bayli o holli sewo mako no fulɓe jaɓri noddago maɓɓe mofti kamma o yahari yettore mako haro lamorde fulatari dow ƙoƙari ɗum nde waɗi waje jaɓgo koɗaku kakan do'a ka o waɗi kamma o holli ko ɓe mbaɗi yeso waje fondugo kakan do'a gawten ɓesda yettugo jomirawo da Allah waɗi nde nyalde nde hande keɓɗen kawtiɗen ɗo yeso pulaku yeso lamɓe yeso yimɓe ikome en fu dow haraka ɗum waɗi ɗum sarwotiri ɗum waɗi do'aji fa ɗum waddi hande to ɗum maɓɓata do'a kan to kadi ɗum ni do'a on fu on paami da giɗen lesdi ndin zonde nden komin ɗum ni ɗum nesi jiɓana ko duniyaru en keɓɓi en godi shugaban ƙasa keso laatiɗo o ƴami wokkilci lamɓe yerda modiɓɓe ɗum ƴama jomirawo no ɗum watta ɗum joɗo jam dow ndin lesdi to dow ɗon hanjum min giɗi ɗum yetta pulaku go ɗum yetta lamɓe ɗum yetta shugaban ƙasa fajoni ma lamiɗo Hammadou lamiɗo Mumini o ɓesdi wi'igo yigo bote ɗum gangal mawgal ngal do'a ngal lamɓe fulɓe mbatta wodi ɓe muyi waɗgo iri kakkan do'a ko nde hitande nder lamorɗe fere-fere je ɗe gallure nde Difa ɗum hino laatori ɗum kawtal ɗum meeɗa waɗgon to en parɗita go mbaɗen gayi amman to hitande wari pofey ɗo andi duniya na ɗum ɗo pofey ɗo fu ɗum laato en jogarke noon no jogoriɗen taron zikiri hitande fu kama noon no ɓenɗaɓe lesdi jogori kirsale hani enen ma fulɓe lesdi Difa ay ganginen goɗɗum ɗum men ɗum hitande fu ko so jogoroɗen noon no kirsale pofey ɗo fu to hitande yaldi ɗum sarwotire no hoƴa do'a gada ɗum fonne ɗum waɗa kaman hino hande to dow noon shugaban ƙasa yetti on minon dami potti mako min mbidi mako o yetti pulaku dow jogaki ɗum joganimo gam joɗo jam amma fa koye men joganiɗe en jogani koye men ga joɗoɗen jam hamɓe ma mawɓe wolwoɓe nana lamorde fulatari ɓe mbotorake nden damare waje hargo hettore maɓɓe haro ɗo ko ci ummatoje fulatari dow tiɗɗinare nde ɓe kollata ko nde wakkatire ɓe gadda wallinde maɓɓe gam yigo no wari kakkan do'a nder nasaraku timmol do'a kam hirsi higga ɗuɗɗi ɗum bo gam rufgo ƴiƴam sendugo kusel nge haro yimɓe lattiɓe ɓe famɗa sembe en gam tefgo Allah jomirawo jaboɗi ɗin do'aji ɗin waɗi kero rahoton ngol woni ɗo kode radio international daga gallure Difa Mamma Idrissa.